koorka noon ayyaman ko ñalawmaji ma'dudati limtaɗi ko seeɗa tan ko fodde lewru tan faman kana minkum on mo laati e mon maridan mo sellani sahande lewru ndu yiyande e lewru ndu dari nde a sellani aɗa wonde rafi aw ala safarin walla nde lewru ndu dari nde koye ɗanngal gonɗa wona lewru ndu tawma galle mon de koye ɗanngal lewru ndu no dari nde koye ɗanngal ngal ndu tawma wona noon komi ɗannotoɗo janngo on hoorat ko aɗa galle mon lewru ndu dawma kaɗa e ɗanngal aɗa yaha e ɗanngal a yettaki to panuɗa hedde bene en togo en aɗa yaha walla lewru ndu dari tawi ga sellani Allah wi fa iddatun ko limtugol min ayyamin e ñalawmaji ukhara goɗɗi wona ko lewru woturu mbiɗa en koora wadda a ittat balɗe ɗe a hoorani ɗe lomtiniya balɗe garoyeje